Martinez Zogo jayndiyanke dañaɗo ha wuro Yahunde mbarama ha wuro ngo ha 17 lewru aranderu hitande 2023 hande duuɓi ɗiɗi ko kiita do mbareki mako ɗo sala ha saare kiita soja en nder wuro Yahunde. Yimɓe 17 nangama dow tumayje nangol yangitol e mbarugol Martinez Zogo. Nder maɓɓe mawɓe ɗuɗɓe ban Maxime Ekoeko mawɗo soja en lignol, Justin Danwe mawɗo commando be Amugu Belinga marɗo jawdi nanaɗo. Kadi kiita ka hosi wakkati masin amma wala haka yahi ngam ha hande ka fuɗɗai saboda poɗotiral dow laabi kiita ka. Aran daraniɓe haqqe tumaɓe e tumeɓe fu yelino saare kiita hokkaɓe ɗereji kiita ka. Ɗum ko hitowo colonel Misenjone Sali o andini ko moye yaldira ha saare kiita laara ɗereji ɗi accaɗi ton. Ɗum ko waddi poɗotiral jurgal. Nonnon ɓaawo lebbi ɗuɗɗi suudu kiita sanji tumayje ɓesdani woɗɓe ustani woɗɓe. Ɗum ko turtini fahin daraniɓe haqqe ɓe wulliti ha suudu kurdapel ha jotta ɓeɗon rena kadi jawabu suudu ndu. Ngam man yerɓiti kiita ka ha tatabre lewru ɗiɗabru waroyandu. Mariamu Mumini, Yahunde, RFI.